الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. derɗiraɓe ɓe allah ceniɗo riski hijjugo suudu maako hitande nde gette allah ceniɗo fonduɗo on daranago jahangal barkantewal ngal jahangal ngal gaɗɗon ɗo seko wala sam kangal wiyete jahangal ɓurangal mawnugo ngal ɓi adama waɗata ɗum ha dow lesdi foti ɓi adama o riske jahale ɗuɗɗe ha ngendam maako to wala nder maaje jahangal hijju to wala nder maaje jahangal ha suudu allah jahale maako ɗo pat nakkisi jahangal mawnirawal ɓurangal mawnugo ngal julɗo waɗata ɗum kanjum man wiyete jahangal ha suudu allah ngam rewa allah ceniɗo jahangal hijju allah ceniɗo riski on ɗum hokki on ɗum e nden gettemo dow majum ndoki allah ceniɗo jaɓanego on kuwi on gaɗi ko mbawaton amma toskitine yeeso allah ndokemo o jaɓana on ngam be jaɓanego ɗum keɓroton kala boteji mbiyaɗi ha hijju ɗo keɓanɗo kala ko wi'a ha hijju darjaji ɗum allah waɗanta kijjuɗo ɗo fuu sey to masala jaɓanego kam sakkake nden man wiyete boteji man keɓoto ngam man be jaɓanego hijju gurtotoɗon zunubaji moɗon bana ñalade daadiraɓe moɗon dañi on to allah jaɓi hijju man nden batte ɗe keɓata gaɗa be jaɓanego hijju man ɗo mbar jaari moɗon laatoto aljanna non annabijo wi alhajjul mabrur laysa lahu jazaun illa aljanna hijju jaɓangu ngu wala ngenari ha allah wala ko allah yobrata be magu sina aljanna amma annabijo wi mabrur jaɓangu e nden jaɓanego ɗum yettinta ha ko wi'aɗo be jaɓanego ɗum kuugal mon ngal gaɗoyi gaɗɗol ngal laatoto bana mbar jaari waɗɓe jihadi nabijo holli hijjugo ɗum jihadi kijjowo bana jaaɗo jihadi ha keɓon darja man ɗo sey to jaɓanego waɗi ha gaɗa majum ngam man to'e come ɗaɓɓite ɗuɗɗum jaɓanego ha dewal moɗon derɗiraɓe hijjuɓe suudu allah ceniɗo ande on looti zunubaji mon on cendiri be tuundi mon on maɓɓiti pasuwa kesa on maɓɓiti ɗerewol kesol be takɗo on ta mbinde ha magol sina hayru ko gaɗoyiɗon ɗo kanjum man wiyete kanjum zunubaji mon on kefi kalluɗe moɗon on looti on maɓɓiti hawtade mon be takɗo on pas kesa annabijo wi on garti bana ñalade dañaɗon e nden man kam lutte pas man ngalaɓa non ta mbinde ha maga ɓawo man kam sina hayru ta mbinde ha pas kesa nga maɓɓitiɗɗon be allah sina ko jangugo ɗum seynan on ñande jarneteɗon ha yeeso maako sina ko jangugo ɗum seynan on weloto on ñande jangoton ha yeeso darneteɗon ha yeeso maako hijjuɓe suudu allah ceniɗo ɓoocago moon dow diina ɓaawo on diskama hijjugo haani laato ɓuran no wonno ko aarti kijjon ɓaawo on kijji kabde ɓoocago moɗon dow diina laato ɓuran timmititgo umroje allah ɓuran horminego kaale allah ɓuran miijinego naafilaje ɓuran solanego hayruji ɓuran yawanego sifaji moɗon hani gona banni ɓaawo on kijji laate on huccitanoɓe ɗo wanaki allah ɓura ko gonnoɗon ko arti kijjon laate on ɗoynotoɓe on daytotoɓe gedde on kuloɓe hermaje on miijotoɓe ɗe ɓura no gonnon ko arti kijjon yo kadi allah ceniɗo o jaɓ hijju mon o jaɓ hijju bo artunoɓe on allah ceniɗo fondu en be moɗon fuu dow ɓoocago dow diina maako e bo joggitago shari'a maako ha ñalade hawtugo be maako allah ceniɗo windan kala mo hijjay bo fuu allah windan mo o hijja ha ko titi hijju lattingu jaɓangu
amin. Allah am jaba du'ayeji min.